weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ɓohe ɓaleje ya jiru wuro wali tagu talla butanda luggere poli boɗeji base bansanga dingiray kon waktu yoni ha to korkoƴela kame nema jawanɓe ene jeeya e gardidi Kabaruuji mena to leydi Sénégal ñalawma hande o Khalifa Babacar Sall e kame joyo yaadiɓe mum tumanoɓe ne dirtini koppareje nottima ñawore mumen oɗon ñalawma hande tonto leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie noddi hoorejo leydi Sénégal e caggal noon teskede deƴƴere dumunna juɗɗo hakkude mabɓe tonto leydi Mali legal bitengal yerimajo e nder Bamako dadiɓe pawi toon juuɗe mumen ken wona temedere e sappo e jeetati tufere taw kadi ko huuɗo ɗaynoko ko woni hen tonto leydi Gambi ɗiɗo yadunoɓe Adama ɗiɗo yadunoɓe Yaya Jammeh toon to Guinée e Cotoyala garti toon to Banjul pawama juuɗe ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba toon to Guinée Conakry Alpha Condé holliri metti mum no fewi toon to Monrovia lamorgo Libéria caggal kay nde o ari taw kay gueɗe ɗe kala gasi ha laaɓi Kabaruuji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba o watta goɗɗe joni joni jañoɗena kettode Kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogas e tati siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake giwɗe toon to leydi Cameroun taw ko ɓatake fedde heblo sukaɓe Afrique e ɓesgu fulɓe wonɓe toon to Cameroun kamɓe kala ɓe mbaɗa erango nde ɓe nottoto e fedde heblo sukaɓe Afrique waɗi gon erango noon ko gardiɗo catal fedde heblo sukaɓe Afrique toon to leydi Cameroun taw kadi ko biteɗo Alhaji Bocar Ka walla mbiyen Alhaji Bocar Abdullaahi Ka walla mbiyen Alhaji Abdullaahi Bocar Ka waɗi erango dendagal ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe nder leydi Cameroun ha tenti wonɓe Yaoundé nde ɓe nottoto jonde mabɓe nde ɓe jogori joɗade ñalawma aseɗo nden jonde noon ɓe mbaɗat ɗum ko legal bitegal ala brique taw kadi ɓe mbaɗat ɗum koye galle Yero Ka aɓe mbaɗi erango noon dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tawtorede moni kala ne namdo holko woni fedde heblo sukaɓe Afrique e kono noon so tawi jomumen tawtorama ñande asembe moni kala ma andu holko woni fedde heblo sukaɓe Afrique e kala gonɗo e leydi Cameroun ha tente Yaoundé so tawi ka yiiɗi tawtorede e waɗata ko guel ɗo hen noddirguel mbatta ko 699 84 69 29 wa kawrata koye Tamsirou Ndiaye walla mbiyen Tafsir Ndiaye koyen kawrata walla mbaɗa 699 96 36 75 kawrata koye Abdoulaye Diallo walla mbaɗa 699 83 16 83 kawrata koye Ceerno Djibi Gaya kamɓe noon mbaɗi erango dendagal ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe nder leydi Cameroun kala nde mbawata tawtorede ndeɗo hen jonde ma gueɗe kewɗe kaale hen taw kadi koko fati e fedde heblo sukaɓe Afrique Kabaruuji mena ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ma en jaaha toon to ɓundu toon to ɓohe ɓaleje kaalen eɗo hen tana baɗɗo toon to leydi Libi oɗo hen suka gorko noon o wiyete ko Baylo Ahmadi Diallo kanko no jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenaya waɗannima noon koto leydi Libi to wonno kene wona yontere jinnaɗo makko gorko taweteɗo leydi Sénégal taw kadi ko cuuɗi meɗen toon to ɓohe ɓaleje ne noddamo e kala saaha noddirguel makko kono ronkata ko hebdemo e caggal mum noon dañi jokkodirde goto kay ɓiɓɓe fulɓe tawete toon biyeteɗo Ceerno Cuuti Diallo ko on tigui wawi yillade caggal nde ɓe gandi kay nde ɓe keeɓi haqiqa wonande ko gañiɗo omo nawa e cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Tripoli ko nden noon on wawi yiirademo e cuuɗi cafriɗi gonɗi toon ndi ha hawre suka Sénégal najo goto e suudu safrirde woturu on noon holliri won suka Sénégal najo kay peraɗo e taw kadi feeri ɗum ko werla kono on werla ko dogɗo ha hande yiyaka e kamɓe noon nde ɓe giwno golle mabɓe kanko ɗon suka noon nde ɓe giwno golle mabɓe aɓe garta e cuuɗi mabɓe e nden noon werlama ɓe jonno ɓe jii tigui contrôle police ene yesso mabɓe ɓe gañi noon woto dadiɓe nanggudeɓe ko ɗon tigui ɓe jippi mo wonde sukaɓe tato gambinaɓe gam yidde taccide
lawol ya ngara woni autoroute ko ɗon tigi werla goto ferimo on werlande ferimo nde noon dertaki koko dogi yeehi ko werla goɗɗo moɓe gonno taw ko taxi kay ko on tigi ƴettimo ɗon nayimo to cuuɗi cafriɗi kanko no ruttima e joomi koɗo henna subaka hande e ɓanndu noon ene tawe e morga gonka toon to Tripoli eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yaafomo kadi ha nani ɗo hen ɗiɗo henna tanaji ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ñawore Khalifa Babacar Sall kañum e yimɓe mum jeeya taw kadi ko yaadi ɓe gollodirano mairie mo Dakar e kamɓe noon oɗo ñalawma hande ñawore mabɓe udditi toon to Dakar e toon to Dakar suudu ñawore nde oɗo saaha mo gonɗen koye ñawore mabɓe tigui woni e guila noon ñawore nde udditi ha yetti oɗo saaha mo gonɗen ko hujjikintoɓe kay koccino konngol goni tigui e hujjanademo kanko ɗo henna biteɗo Khalifa Sall kamɓe noon ɓe koliri Khalifa Sall foti tigui ko ɗaccitede e caggal noon ko jagga faade oɗo saaha hande mo gonɗen woni dumuna jonɗo no fewi e teni kadi ñawaka ko tuma ko kala yiya kay muɗuma e siftinde on noon kanko Khalifa Sall wo jagguira komo dirtini kene wona milliard e kamɓe feccere taw kadi ko koppareje laamu leydi Sénégal ko ɗum saabi kanko yaadi makko oɗo ñalawma hande ñawore makko ma yana ma en garto hen so tawi gueno haaji ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Moustapha Niass woni gardiɗo sursarɗiyeji leydi Sénégal e yontere ɓennude noon yehino toon to Iran Téhéran taw kadi ko tawtoroyede e jonde wattude sappo e tati ɓiije taw kadi ko OCI ko catal wiyete noon ko catal islamique wiyete noon ngol noon wattuno sappo e tati lawol koɓe pottita toon to Téhéran gam yurnitade yogay gonka julɓe kame leyɗele julɓe kala kene wona capanɗe nayyi e jeeɗiɗi leydi fottitino toon kanko Moustapha Niass ɗon ɗo jodino e nande makko biteɗo Ali Laradiane ko nando makko taw kadi ko gardiɗo sursarɗiyeji leydi Iran woni Téhéran e kamɓe noon nde ɓe joddi nde protocole sursarɗiyeji leydi ndi addino ɗon araray e gam jaɓɓade Moustapha Niass tawande ke araray o ko araray leydi Cameroun e caggal mum noon kamɓe leydi Iran ɓe ñaguima yafuya wonande leydi Sénégal e tuma kay nde ɓe jumodiri araray leydi Sénégal kame araray leydi Cameroun ha ganduɗa araray o joƴƴina tuma kay nde o jodde nando makko kanko Moustapha Niass e taw kadi ko gonɗo taw kadi ko gardiɗo sursarɗiyeji ndu leydi Téhéran e kamɓe noon ɓe ñaguima yafuya kay wonande leydi Cameroun kame leydi Sénégal kala e ndeɗo henna jumre nde ɓe dañi wadde taw kadi koye ngalɗo henna pottital ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Casamance kaɗene ladde witende Bofa e Bofa Bayot caggal noon yimɓe sappo e jeegom jaggede kay mbaɗa e cuuɗi dummirɗi e caggal noon nde ɓe nanga tawa e mabɓe kay kaɓirɗe taw kadi kaɓirɗe celluɗe e teni kadi hay goto e mabɓe ala tigui karitol ala kay kayitol kene yamira yo jogo ɗeɗon kaɓirɗe e caggal noon ñalawma hanki o dadiɓe leydi Sénégal wonɓe toon tawne gone losko luggo no fewi e dañi fawde juuɗi men yoga yimɓe oɗo saaha mo gonɗen koye loskoji lugguiɓe goni caggal mum noon khalifa mo Bambilor ceerno Amadou Tidiani Ba waɗi jillu muɗum toon to falde Casamance caggal mum noon o haali toon konngudi makko faade Casamance yidde makko oɗo saaha mo gonɗen ko yimɓe ɗaccu caɗele Casamance ha laaɓa ha wiye ceer ha tente waɗoɓe toon boneji beele jaam e kisal ene arta e nder leydi Casamance sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jayde leydi Mauritanie witende ami kamele 360 ɓe koliri ñalawma hanki o hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz noddi hoorejo leydi Sénégal eɓe jewtidi ko fati e banggue yogay leyɗele ɗiɗi ɗe leyɗele cehilagal leyɗele kadi denduɗe kerol dutti kadi dendi ndelam kuɓama e dendi orori kame joftori kala kamɓe noon ɓe kaldi toɓɓe kewɗe no fewi e caggal noon teskede deƴƴere junde hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie e siftinde o noon soɗon teski awoɓe leydi Sénégal ne tampe keeri leydi Mauritanie e ko wona ɗum ko kadi awoɓe leydi Sénégal taweteɓe toon to leydi Mauritanie koko kaɗa wadde awo taw kadi ko awo fina tawa e kala saaha noon yo gay mabɓe so tawi naggama kewi nawtede ko ha keeri leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon ɓe kaldi ko fate banggue gaynaka soɗon teski noon so yeehi ha ndungu silti ha yeehi ha woɗɗoyi ko fate aynaɓe leydi Mauritanie ha tenti aynaɓe gueloɗi ne kewi taccidde gam nadde leydi Sénégal e kamɓe noon maɓe jewti toɓɓe kewɗe no fewi tene kadi ko wona ɗum ko hoorejo leydi Sénégal ene gasama bismomo taw kadi ko jonde waɗore toon ko fate banggue needi kam e jangde e taw kadi ko jonde windariyankore jogorde wadde leydi Sénégal e ñande ɗiɗi e ñande tati lewru fandu so gueno haaji
ha joni toon to leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kaale janggoɓe duɗal jaabi hattirde ngal leydi Mauritanie subaka hanki onon mbaɗi potital mumen e yesso hoorejo e yesso jagorgal kalfinangal jangde towde biteɗo Sidi Wulde Salema kamɓe noon ɓe koliri wonande kay luwa kamɓe kay ɓe koliri wonande kay kuule jaltinade ko fate banggue hebde boursi mabɓe kamɓe noon ɓe jadani hen nde ɓe jadani hen janggo ko wona ɗum kono dadi ɓe kutorima sembeji cembolinɗi no fewi gam fusde dente mabɓe koɓe gonno e wadde seppoji mabɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale jayde leydi Mauritanie taw kadi ko witende Adrar Info kamɓe noon ɓe kolliri kamɓe noon ɓe kolliri jafoɗon kamɓe noon ɓe kolliri wonande boowal laaɗi diwoje ngal leydi Mauritanie kala werlamo ne naata toon oɗo saaha mo gonɗen yoɓata ko temedde joyyi mbuɗo caggal on nde wonno kay kala werlamo ne naata toon koma naata ha yalta so fayi e yaltude ko nden tigui heewi yobde ko yoɓanno ko kono yettunoki temedde joyyi mbuɗo oɗo saaha mo gonɗen ɓe ɓeydi tarif taw kadi ko tarif wonande werla e kala werla bawɗo wonde so tawi ne naata e boowal laaɗi diwoje ngal umton si koma yoɓa temedde joyyi mbuɗo so yiiɗi noon gona toon ko gonata toon ko ma joɓa keɓa kay kayitol ma nde mbawa nadde e gan sanga saɗa yalta kadi kollira ngol kayitol hollira wonde a yoɓino ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde leydi Mauritanie witende ami ɓe kolliri e wonande jagorgal leydi Mauritanie kalfinangal ko fate banggue l'islam kame jangde kame jangde taw kadi ko biteɗo Ahmed Wuld El Daouda waɗi jillu mum toon to leydi Arabie Saoudita o joddima noon e nando makko taw kadi ko jagorgal leydi Arabie Saoudite kalfinangal ko fate banggue hijjore e kamɓe noon ɓe jewtidi ko fate banggue hijjore hikka nde wonande kay hajjiyankoɓe leydi Mauritanie e kamɓe noon ɓe ñagui tigui ko yooɓe ɓeydane kewendi kene fota tolnade ujunnaje 3 e temedde ɗiɗo wonande ɓiɗɗo Mauritanajo e tawa kadi ene mbawa hajjoyde mbawa kadi dañde nokkuji payodinɗi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde leydi Mauritanie witende alakbar holliri e jagorgal kalfinangal cellal ɓalli biteɗo Ahmed Wuld Chidi Ahmada kanko noon o waɗi ɓatake jertino wonande kay ɓesgu Mauritanaɓe kala oɗo saaha mo gonɗen ko kenal mabɓo duñata toon kenal kal noon ko kenal ñatkal no fewi kaw kadi ko kenal kal ɓe inniri tappe has 3N2 walla ni mbiyana has ANE taw kadi ko ɗum tigui ɓe inniri kalɗo kenal ñatkal so tawi kal naate maɗa ka heewi ko islindema ko rokkuma ko wiyete mabɓoji ɗin mabɓoji noon ma nanggu hoore nangga goddol nangga ɓandu kala ha joni wayno pawaɗo ni kanko noon o holliri oɗo saaha mo gonɗen ene teska e nder leydi Mauritanie ɗum noon omo rentini yimɓeɓe yogay nokkuji yogay kewuji nde yimɓeɓe mbawata rentade kalɗo kenal guttokal hakal wawa ɓennude tawa e goto dañani hen caɗele ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende le kalam taw kadi ko jayde leydi Mauritanie wonande hijju kintoɗe leydi France tato giwi toon to leydi France gam yettade toon to noksota e kamɓe noon koɓe hujjikkintoɓe wonande kay ɓeɗo hen jaydiyankoɓe taw kadi ko tumaɓe ko fate banggue joom ngaalu no fewi gonɗo toon oɗo saaha to Europe biteɗo Bou Ammatou taw kadi ko syndicat ji kame jaydiyankoɓe ene wondi kadi e liggotonoɓe ene wondi kadi e sarɗiyankoɓe sur sarɗiyeji tokosoro kamɓe noon ɓe jettima oɗo saaha mo gonɗen toon to leydi Mauritanie maɓe jindire yimɓe mabɓe ko wona ɗum ko kadi maɓe koccodir e ñawowo leydi Mauritanie sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali dadiɓe wuuro ngo wiyetego Bamako taw kadi ko leegal bitegal Yirimajo e caggal kay ndeɓe kutori ɓoggi karaleje kese gam ɓoyde wadde hen loskoji mabɓe e caggal mum noon won camion goto ene hewno iwde e nder leydi ndi ene ara e leegal bitegal Yirimajo ɓe ndewi hen noon koyguel aɓe larkido haaɓe payi juuɗe mabɓe e oɗon camion ko ɗon tigui emprunté o waɗe ladde doogui e chauffeur o kamɓe payi mum juuɗe jafoɗon soforo kamɓe paye mum juuɗe taw kadi ko biteɗo Oumar Coulibaly walla ni mbiyen ko taw kadi ko biteɗo Oumar Coulibaly ko on tigui ɓe pawi juuɗe wonande koye ko on dognanno werla o e caggal noon nde ɓe mbaɗi loskoji lugge e nder werla nde ɓe tawi toon kene fotta wonde 118 taw kadi ko tufere e wonande huuɗo ɗayno koko matricule oɗon werla noon ko AF 85 0D AF 79 89 e caggal mum noon ɓe mbaɗi hen loskoji e pawi juuɗe mabɓe biteɗo Kalidou Coulibaly ɓeɗo hen ɗiɗo pawa hen juuɗe emprunté o waɗe ladde kono ɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri aɓe jokki loskoji mabɓe gam wawde fawde juuɗe mabɓe e wadɓe ngalɗo hen baɗala
ha joni tonto leydi Mauritanie keddoren ma en jaha tonto Kolongo Kolongo ne tawe nder leydi ndi hakkunde Kolongo e wuro witengo Bolibana Bolibana ene tawe e nder falde Segu Kolongo kame Bolibana ne tawe nder falde Segu to non nyalawma heccanko ko say sebe tigi jane ɗeɗo hen gure ɗiɗi kamɓe noon ɓe jane gure ɗiɗi aɓe jogiti kabirde cellude fe aɓe jogui otoji kame motoji kala ala kay bitik walla ni ala galle moɓe ɗacci kala kay galle ɓurɗo ñantede seeɗa ko ɗon tigui ɓe natata ɓe kefta ngaluji mumen ha laaɓa dañi hen noon fiyaɓe piile musɗe no feewi ɓen noon yawnoɓe tintude men noddino dadi ɓe nde ɓen garata kam tawɓe mbaɗe ladde ha oɗo saaha mo gonɗen haydara yitaka e mabɓe ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en kaale Yoroso ko wuro wiite noon ngoɗo wuro noon oɗo saaha mo gonɗen ne tawi nder falde Sika Sow kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen caɗele ɗeɓe guure e nder leydi ndi caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen taw kadi ko 100 kilo gawri eɗo saaha mo gonɗen taw ko 100 kilogramme gawri jarata oɗo saaha mo gonɗen walla ni jaranno ko taw kadi jaranno ko ujunnaje 3 CFA oɗo saaha mo gonɗen jarata ko ujunnaje 4 ko fate bangue sak taw kadi ko makka jaranno taw kadi ko makka jaranno ko ujunnaje ɗiɗi jaranno ko ujunnaje ɗiɗi oɗo saaha noon yeehi ha yetti ujunnaje ɗiɗi e temedde jeegom pawɗe kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen ɓe ganda holto ɓe jogori faade caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen guurakane ɓeydi serde ha ɓurti aɓe mbaɗi erango faade laamu leydi Mali nde wallataɓe beele guurakane jippo caggal noon kala nde ɓe kaali wiyete kay ɓenon yeeyoɓe mbiyata kañumen ko coodi ko ɗum tigui woni ko seeri hen sen wi tonto leydi Mali paɗen ko tonto leydi Gambi ɓurnoɓe ɓattade Yahya Jammeh ɗoftunoɓe Yahya Jammeh tuma nde iwanno ɗon ɗo leydi Gambi tonto Guinée Équatoriale garti tonto leydi Gambi taw kadi ay gortinani noɓe natire ngal ɗo bowal laaɗi diwaje ma en ketto hen cimtol musidɗo meɗen kodde nene Abouba Saar ko noon tigi koniyankoɓe ɗiɗo ɓurnoɓe ɓattade Yahya Jammeh ko kamɓe tigi pawa jungo ene wonde dimanche ɓennuɗo ɗo to wiyete Busumbala to galleji mabɓe kamɓe ɓen koniyankoɓe ɗiɗo e ko général biteɗo Ansoumane Tamba ene wonde umpa men ndi ɓurnoɓe ɓattade lamɗo jawtuɗo kamɓe noon ene wayno ɓe jaaɗino makko to wiyete Guinée Équatoriale kono noon hollitama tan de ko dimanche ɓe jippi e bowallaɗe diwoje to wiyete Banjul International Aéroport ɗum ɗon noon jaaki yimɓe ɓe no feewi addi fayre kono noon caggal nde ɓe jewtidanno jayndiyankoɓe e biteɗo général Massane Kintede ɓe kolliri holno ɓeɗo ɗiɗo gummorto ha to Guinée Équatoriale ha mbawa jippade to bowallaɗe diwoje jetto galleji muɗumen taw fawa ko juuɗe holno ɗum amnorto uyi oɗo waktu de wona waktu haala ko waktu tigui losgo ɓe goni no hannirta ni maɓe gandu tan holko itti toon ɓen holko artiri ɗo ɓen holko addi ɓen kono de yimɓe hewɓe kolliri ene gasa kadi taw ko tampere heptiɓe toon walla wasde famodirde ko ɗum heptiɓe toon walla tampere walla ɗomɗede leydi ndi ko ɗum saabi ha ɓe garti ɗo henne kono kam de ko ɓuuri hen labde de e ɓen e juuɗe loskoɓe ɓe no hannirta ni gam tan ha ƴeewe ɗiɗo général uji ɗiɗi ɓe ganduɗa ko ɓurnoɓe ɓattade lamɗo biteɗo Ansoumane Tamba ene wonde umpa men ndi holko addiɓe ɗo e nder leydi men Gambi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema yaadude kodde nene Abouba ɗo e kodde nene Abouba yoɓe mbaɗi hen loskoji loggi no fewi nde tawno kala ko ɓawli jeyaka e kosam Conakry toon paɗena toon to Guinée Conakry Alpha Condé ƴettunoɗo laana mum hanki laana mum ndiwawa hanki gam faade toon to Monrovia lamorgo leydi Libéria gam tawtorede gongol oɗo hen gorko biteɗo George Waya noon koccinnoɗo hanki e ɓesguji Libéria en kala gam wonde ma jogo leydi ndi jogoro ɗum nunɗale peewala caggal nde ɓe dokki kay waktu nde wondata nde ko on tigui waktu oɗo hen biteɗo Alpha Condé iwi toon to Conakry nde o yettoto kam taw hankkadi ni gueɗɗe kala pandima gasde nde o yetti noon porte colen hettunoɓe on fannuɓe ko ɓen tigui kadimo kanko Alpha Condé e yettade tribune to lamɓe ɓe jooɗi to koɗon tigui Alpha Condé mettini tikki kañumne hocciti laana mum ndiwowa wahliti yaɓani to Conakry oɗo saaha mo gonde noon o holliri hen mette makko no fewi fade porte colen haɗɓe mo yettade e taw kadi ko tribune ɗo lamɓe ɓe joɗorno caggal noon taw kadi koye luwaji leydi ndi so tawi kala noddonoɗo arani e waktu so tawi ari ko taw waktu o ɓenni wawata nottade kiɗon caaliɗo lamɓe ɓe jooɗiɗo hen tonto leydi Tchad paɗen ñalawma hanki o ko hofgo juuɗe wonno toon jamina e hoore
hoore muɗum ko wuro wofɗugo hanki werla dogani haydara yahani caggal mum noon janggoɓe wuro ngo mbaɗi seppoji kame yoga e syndicat ji ko wona ɗum ko noon dadi ɓe kutorima toon taw kadi ko sembeji porɗi no fewi haaɓe bedde mabɓe gaz uji ɓurtuɗi ɓe pawi juuɗe mabɓe noon kene wona 194 suka taw kadi yaltini ɗum ko kalfinaɗo konngol taw kadi yaltini ɗum ko kalfinaɗo konngol laamu ngu biteɗo Paul Manga kanko noon wo holliri ɓen nangaɓe ɓe hen capanɗe jeegomo e nayo ko janggoɓe étudiaji hen capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo e ɗum ko saseɓe tan yantuɓe hen ne duppa ne mbaɗa ko fewani e heddiɓe hen sappo e ɗiɗo ɓen koye syndicat ji jeeya kamɓe syndicat ji ɗi kame janggoɓe kame kay dilloɓe leydi ndi kala kolliri 25 garoɗo henno kamɓene koɓe waɗoɓe seppoji mabɓe e nder leydi ndi siftinde on noon saabi tigui ɗiɗon seppoji ko teskede ndelam kuɓam ene ɓeydi coggu muɗum e nder wuro ngo e nder leydi ndi kala tonto leydi Gabo paɗen oɗo saaha lundiɓe kame laamu ngu taw kadi wona lundiɓe biteɗo jamping on lundiɓe tan wonɓe tokosereɓe ɓe kame laamu ngu oɗo saaha noon yidde mabɓe ko yooɓe jotto lawol tatiɓi wola ɓe mbaɗa ko wiyete dialogue national ɓe gadda beldal beele ɓesgu leydi ndi kala ne wawa yaltude caɗele ko wona ɗum ko noon biteɗo Jean walla tan mbiyen biteɗo Asele taw kadi ko kawmum hoorejo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen wo holliri kanko yidde makko ko dogde koyɗe jaam hakkude laamiɗo leydi ndi e kame lundiyanke biteɗo Jamping omo ɗamini noon so tawi o haalde lundiyanke biteɗo Jamping ma jaɓanmo oɗo saaha mo gonɗen beele kay kamɓe ɓe mbawa joddade e beele leydi ndi ɓe ganda leydi ndi ko leydi mabɓe jaam e kisal wawa artude toon to erde Congo gila kay alet ɓennuɗo hen noon seppoji golɗi jaw baɗɗi toon ha waɗi yimɓe jeegom mbasen pittali men gilden ha faade oɗo saaha mo gonɗen kala ko fate karaleji taw ko ɓoggi karaleji ko kuppa ha laaɓi ɓatake yahata haydara yahata ha oɗo saaha mo gonɗen taw kadi yaltinum ko jayde leydi France witende AFP oɗon ketto kabaruuji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabaruuji mena jolam jaɓeri sawto wala Ghali Abouba jolam jaɓeri ma en jaa ha toon to leydi France kame Londres e Corée du Nord Corée du Sud kame leydi Syrie e ha toon to États-Unis de Amérique Ghali Abouba bisimilla maɗa jaam ñalle moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi Saar ceerno Abdullahi kabaruuji men jolam jaɓeri puddorten koto leydi France to leydi France noon ma en kaale oɗo biteɗo François Molin ko kañum woni procureur de la république mo wuuro Paris lamorgo leydi France o holliri e ñalawma hannde o wonde kay ɓeɗo koninkoɓe halfinaɓe nden kay e kisal wuuro Paris ngo ɓe kolliri tigui ɓe pawino juuɗe mabɓe e yontere ɓennude nde e nder wuuro Paris ngo ɓe pawino hen juuɗe mabɓe sagata gorko goto mo duuɓi 33 on sagata gorko noon yinno tigui ko hebla wonno koye heblade kay wadde ñango mum e nder wuuro Paris lamorgo leydi France ɓe holliri noon o nanga tigui koye nder gar goto e saaha mo o nanga kadi o tawrama tigui omo jogui produit ji walla mbiyen gueɗe taw ko gueɗe pewnirteɗe pettoje e bomboje koto Londres paɗen mbiyen jamma hanki o noon ko fodde ujunere e temedde joyyi neɗɗo eggina taw kadi yoga e mabɓe gonno ko nder oɗo hôtel goto e nder boîte de nuit goto e nder kadi gar goto biteɗo gar charingue goro noon e galleji takkiɗi e on gar saabi egginereɓe noon ko caggal kay laamu ngu teskade tigui e on diwan ene waɗi ko wiyete fuite de gaz noon woni tiwoji taw ko tiwoji nawoji gaz ɗi teskama tigui e on diwan wol tiwo foti fusde ɗon teskanoma noon odeur uji walla men hendu lumdu taw ko hendu gaz ko ɗum saabi noon yoga e ɓin yimɓe kay eggina laamu ngu noon neldi toon équipe mawɗo gam wawde fewnidde on pan kay kono ha e oɗo saaha suɓe cuwa andu taw ko saabi ɗum ɗon koto Corée du Nord paɗen mbiyen délégation timmuɗo noon ummima tigui e nder leydi takkini Corée du Nord wiyeteɗi Corée du Sud ɓe gari noon fodde kay yimɓe hewɓe ɓe gari taw kadi ala ko addiɓe so wona yurnade kay e ƴewtade nokkuji taw ko nokkuji kay mo pijirloji taw ko pijirloji biteɗi jeux olympique ɗamini wadde hikka e nder Corée du Nord mbiyen ɗin pijirloji noon mbaɗa tigui ñande jeenayyi lewru février ha ñande jeenayyi ha nogas joyi lewru février 2018 woni lewru dartoon ndu mbiyen noon hikka waɗi duuɓi ɗiɗi ko yimɓe de ko Corée ko jangarta ala hakkude ɗiɗo koreji ɗiɗi woni Corée du Nord e Corée du Sud guila noon ene teska noon oɗo
ha fof ha tenti kay ɗiɗo pijirloji ko ɗamini waɗede ko ene taska kay ñande fof jaam e kisal ne ɓeydo artude hakkude ɗiɗo koreji ɗiɗi sen ummima to koredi noon ko ɗon tigui fay tan to leydi Syrie noon mbiyen altine hanki o ko garmi ngala musto waɗi tigui e nder leydi Syrie tawa kadi ko banggue rewo leydi ndi on garmi ngala noon ko hakkude koninkoɓe leydi Turki ɓe Bashar oɗo wiyeteɗo Recep Tayyip Erdogan e ɓeɗo yimɓe tawa kadi ko yimɓe wiyeteɓe pelle ceɓɓitiɗe jeeyaɓe gollol yon wiyeteɓe kurde ɗum noon ɓe tawa kadi kurde naɓe tawateɓe tigui e nder rewo leydi Syrie mbiyen garmi ngala musto waɗi noon mayɓe e barmuɓe keewi ko hanki noon waɗi balle tati ko garmi ngara o ne waɗa e yamirore Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi Turka koto dowlaji denduɗi Amérique paɗen mbiyen noon balle tati hende balle tati ko yoga kay e fonctionnaire uji taw ko Amérique naɓe gollaki wonnoɓe tigui koye ko wiyete chômage technique tawa kadi ala ko saabi ɗum so wona kay ronkunede famodirde hakkude kay landaji ɗiɗi woni ɓeɗo wiyeteɓe républicain et démocrate en ronkunode famodirde kay wadde ko wiyete budget mabɓe mbiyen ɗum saabi ɗum noon yimɓe hewɓe keddinoma e galleji mumen guiɗa kikiɗe hanki o noon ene wayi tan no pamodiral fuɗɗima dañede hakkude mabɓe e ñalawma hande o yoga kay e ɓeɗo fonctionnaire uji ɓamti golle mumen duttima e gollorɗe mumen mbiyen noon ɓeɗo yimɓe noon tawa kadi ko wiyeteɓe laamu fédéral en ɓe kolliri kay ɗo e 6 lewru février darton ndu so tawi kay nanodiral waɗaka hakkude mabɓe e laamu ngu hay ko fate politique ko wiyete immigration ɗum noon so tawi nanodiral alfa famani koɓe ruttotoɓe tigui e nden tikkoɓe fusitoɓe tigui e ɗen caɗele ɗen ticket noon woni tikkoɓe mbiyata chute dow noon daccon haqqe konngol he ɗum tigui firti e tubankore ko paralysie. Seydi Ba haali Abouba konngol meɗen mbaynigo hannde wiide yimɓeɓe tan yoɓe tinnoɓe nden to no moƴƴi kala keɓɗo natal walla jiiɗo tan natal ko fate banggue wone gueɗe guila e Facebook ha e WhatsApp yo reen to ɓenninde ɗum taw kadi heɓani hen dalil labɗo ceera neɗɗo nelda audio taw ko haala mum ala inde mum ala numéro téléphone ala haydara an goɗɗo haydara anda hen nanggaɗo ɓennina kala oya ko waɗi ko an goɗɗo an baɗɗo ɗum o ko mbaɗɗa ko ɓuuri bonde ɗum noon neɗɗo kadi haadi mum ɓenninde audio yo tinno heeɗo ha laaɓa e neɗɗo kala ñawra on audio haqqille muɗum so tawi haqqille ma rokkima ya yaltin on audio e mbawa yaltinde on audio so haqqille ma rokkanima mbawa wasde yaltinde kala audio mo pelliɗa dude dingiral ya taw so namdal are maɗa ya tawan hoore maɗa aɗa fiiɓi jattade ngal namdal taw wonaɗo ƴewya bannode on audio ɗum nene mbiye yimɓeɓe tan yooɓe tinno e koye mabɓe no moƴƴi ɓe ganden gonɗen koye ɓoggi karalleje e kala ko mbaɗɗen hen koko yiyete jiɗɗen ko ɓamtade wona yarude caggal kabaruuji mena joolam jaɓeri ko haali Abouba toon to leydi Gambie ko coordonné Abouba toon to cuuɗi meɗen ko he ɓaleje ko musidɗo meɗen Boubou Sangota ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Saar Abdullaahi Saar kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.